ɓeydima tengtude oya ko neɗɗo ka neɗɗo aɗa gonɗini Allah gonɗinani Allah oɗo ko enɗameji ɗe fof kon hoddiɓe woni kon ndendan tan ko asko kono onon ndendi gonɗingol wonde neɗɗo onon ndendi gonɗinde Allah onon ndendi jeede leñol Muhammad sallallahu alaihi wasallam kadi kon hoddiɓe on ɗon kadi ɓuri tidde sabu haqqe koddigal yanti hen goɗɗo o ko neɗɗo ka neɗɗo omo gonɗini Allah aɗa gonɗini Allah koye leñol Muhammadin sallallahu alaihi wasallam jeeya koye leñol Muhammadin sallallahu alaihi wasallam jeeɗa kono hoddiɓe onon kadi jiidi asku ƴiƴam ɗum kadi ɓuri tengtude kadi jiiduɓe askoɓe kadi Allah feccani hoore mum e Qur'ana no mbimi ni goto hen fof hol haqqe joganiɗa ɗum ko on haqqe tan ɓureten haalde mo ndenduɗa koddigal o ɗum hadis goto ene yona hen ɗo ar-rasul sallallahu alaihi wasallam wi ma zala jibril yusini bil jar o wi serani jibrilu ene arane wasiyomo koddiɗo makko haw sikki mataw so neɗɗo maayi ko koddiɗo mum ranta ɗum caggal ɗum aya ndonu Allah haali fotɓe rondirde kono o wi kanko sikkuno nde jibrilu aratamo ne wiyamo Allah wi ya ren koddigal annabi ya tinnoy koddiɗo ma o sikkuno mataw so neɗɗo maayi ko koddiɗo mum ronata ɗum ha aya ndonu noon aroy ɗum woni o haali oɗo hadis o wi hade aya ndonu arde fodde no jibril wasitonomo koddigal o sikkanno so neɗɗo maayi ko koddiɗo mum ronata ɗum hayso o aya tan tengtinde koddigal ene tiiɗi kanko annabi sallallahu alaihi wasallam omo renno koddigal no feewi omo jogino koddiɗo makko goto ko keefeero kadi jeyani hoore mum saha fof so fitti addat kurjuro ha sara damar galle makko damal masjid ɗo tan woppa ɗon so ɓe pini ɓe tawa ɗon sahabaɓe so mbino kaala o wiya goppe ɓofte tan ndufo yon ha waɗi balɗe o yiyani ɗon koɓe jiyanno ko o namdi wiya sellani joni ko cukalel mum fittata cukalel ngel mata so fitti tan kañum werroyto o yehi ƴeewoyde ɗum o wimi hattimama ɗe balɗe wona e jama noon kattimami wona e dental kattorimami kurjuro mbaɗanɗa sara damar gallo mi yiyani ɗum ɗo ɗe balɗe ɓe mbimi a sellani garmi salmindem o wi neɗɗo dufowo kurjuro adda ha damar galle ma aɗa yenna waɗiri noon ko ha ceka ko seknoradema moƴƴere ma ka yoni tan a jaabaki a meeɗa artirde damar gallam dufɗa ɗon on meeɗa fittude ngara ɗon on meeɗa teftademi kono kattoɗami kadi ngara salmindemi ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah o wi an ko mbiɗa ko Allah nelma ko Allah nelma mo Allah nelani wawa jogade nde ɗo ɓernde ni koddiɗo jaɓiri Allah kanko annabi sallallahu alaihi wasallam omo tinnuno koddigal e gurdam makko debbo goto omo jogii koddiɗo o ko bonɗo no feewi ko tampinɗomo nde o ari wullitade annabi sallallahu alaihi wasallam fof annabi wiyamo muñ safara hunde tan ko muñal ma nattu ma on ceer mayde seernda on walla egga walla o egga o rutto muña koddiɗo o jamma fof tolnotomo waala hudde waala ƴettade kankone ko miskino omo jogii gertoɗe galle makko gertoɗe ɗe o yeeyata o daña hen ko ñaami ngoriyal ngal ganduɗa ngal wonde jarle ɗe koddiɗo tumtini ngoriyal ngal tan wari ngoriyal ngal nden o wari ngoriyal ngal koddiɗo o hatti ngori mum woni yiilade ngori mum suusa nadde galle makko ne namdo woodi wiiɓe ɗum ngori o ɗon naati o eji ɗum ala ko heddani ɗum o ƴatti o duki o haali hunde fof o wino takka mo nguyka tawino hanki jamma mum ni o ñaami ngoriyal kay o gayni o fini subaka tan kanko fof omo wonti sigeeji gertogal ne puɗe makko sigeeji gertogal ne puɗe makko o ronki yaltude o huli yaltude sabu omo andi so yalti ɗum kam woni finde gertogal jannal sigeeji mum nana puɗe makko o andi hen o yalti wuro ngo omo safroyo
o woni toon dumunna o ronki yimɓe ɓe fof donki ittude sigeeji ɗi e ɓanndu ndu hawa ari jiyaɗo Allah gooto wiimo aan oɗo rafi arduma koye haqqe ka ñaamɗo kaake janane gertogal jananal aɗa tooñanno joom gertogal o ko kanko duwe ma nde wallaaki ni aan a wi a yiyaani hoddiiɓe fof mbi njiyaani o duwi ñaamɗo gertogal makko ngal fof ɗum woni ɗum ɗo te a sellata o wi alaa fof no mbatta geɗal gootal njiimi woni cellal ma o wi holngal o wi njaha haa toon mbaɗa feere mbiyaamo ko ɓuri ko mbiyannoɗaamo ko mbele maw meeɗ jaabaade ma so a jaabaaki mo rutti muñde ko yawmal qiyamati tan naatoya jahannama o ari tan kanko ne o muurnii wudere makko o tawi koddiiɗo o jamma galle mum o dari o huɗi kadi o ƴatti koddiiɗo o yoɓtaaki aɗa wiyami mi ñaami gertogal ma o ɗacci haa jamma kadi o maski o ari o huɗi o ƴatti tan haa ɓooyi koddiiɗo o aandi heen wiimo aan mi naamdimama gertogalam a wi wona aan mi fawtaani heen haydara ndaroɗaa kadi aɗa huɗami aɗa ƴatto anne kay ka tan rewi ɗon laawol gootol yoɓtiimo nden yoɓtiima tan o yii sigeeji ɗi ne caama tan wone saamde o itti wudere makko o wi ay gertogal ma min ñaamno komi cafroyiiɗo moɗo ronki sellude komi kaalanooɗo mbi ko muñɗaa ko so tawi a meeɗi jaabaade mi tan rafamo iwat jooni noon sigeeji ngone saamde koddiiɗo o yehiru annabi sallllahu alayhi wa sallam haalani ɗum annabi sallllahu alayhi wa sallam wi ɗum woni so a muñii tan Allah yomtadde a natti waawde muñde a yoftaniima hoore ma Allah itti heen junngo mum ni o jogornoo maayrude annabi sallallahu alayhi wa sallam hadiseeji ko teeŋtini koddigal ene tiiɗi no feewi ɗum noon banndiraaɓe julɓe ndenen enɗam meeɗen ndenen koddigal meeɗen sa yii to aya qur'ana ya ayuha nnasu inna halaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila li ta'arafu inna akramakum inda allahi atqakum Allah wi tagi en koye shu'ub e qaba'ila shu'ub e qaba'ila ene waɗi ko wiyete qaba'il waɗi imar waɗi butun waɗi afghas waɗi fasa'il fof Allah holli ko enen fof koye adama tagaɗen inna halaqnakum min zakarin wa unsa baba adama e yumma hawaɓe ceero barkatu rasul haalanno joni baba adama o mona leli najaf iraq sara annabi nuhu omo juure o leli kanko baba adama ko iraq sara annabi nuhu gabriji mabɓe takkodiri sa ariɗo najaf ɗo hade ma yettade gabri seydina ali e karbala o leli kanko ko najaf yumma hawa nana leli jidda gabri mum yettetaake joni kono nden ene udditeno yimɓe ne jetto yumma hawa nana leli jidda kañum nde ɓe ceeri to aljanna ɓe jiitidi ko arfa ɓe jiitidi ko arfa ɗum taki arfa innira arfa ta arafa fi arfa ɗon ɓe jiitidi ɗon woni congrès l'islam Allah yamiri dental ko heen jam dañete heen moƴƴere dañete ɗum waɗi jamaaji so waktu yoni yimɓe fof ndendoya jamaaji o waɗi jumaaji so aljuma ari jamaaji fof udde yimɓe fof kawritoye to juma to haa dental ngal ɓeydo o yawi ngal dental kanko Allah o waɗi juulde taske e korka jamaaji udde jumaaji udde yimɓe fof ndaara boowal nden to Fuuta kamen fof kawra toon mbiyen pummugal dental ngal kadi ɓeydo o yawi dental jamaaji o yawi dental juma o yawi dental iidi o waɗi arfa aduna o fof ñalawma arfa leyɗele l'islam fof kawroye toon hay malaikaji ne ngala hay jinneji ne ngara rawhaniyankoɓe ne ngara ne waɗa saha annabi sallllahu alayhi wa sallam ne ara hitande o ari fof wiyata ko hitande malande hitande hewnde barke sahabaɓe makko nayoɓe ene ngara waliyu fof keɓɗo garat ko ñande arfa heɓata on ñalawma woni ñalawma ɓurɗo mawnude e ñalawmaji l'islam ko baba adama e yumma hawande ceeri aljanna majjodiri duuɓi ko ɗon ɓe jiitodiri ɓe majjodiri wiyama ko duuɓi 100 won haalɓe ko wona ɗum baba adama ne yiilo yumma hawwa ne yiilo baba adama ha arfa waɗi ɓe yiitodirde ko nde ɓe majji eɓe jiilodira nde goto fof ɓuurngol goɗɗo ene ara e muɗum ɗum taki ɓe mbi
fodde debbo e gorko hakkunde sirru mo Allah waɗi heen so tagore nde fof maayino hannde haa heddima debbo gooto e gorko gooto o ene toto ɓuri woɗɗude e laral leydi o ene toto ɓuri woɗɗude gooto e maɓɓe fof ma uurngol goɗɗo o yetta ɗum haa gorko o tina wonɗo debbo heddi debbo o tina wonɗo gorko heddi e laral leydi he sabu koye on ɗon mirnaɗis pooɗowo on ɓe jiitodiri gooto fof ne abbito e uurngol goɗɗo ne abbito e henndu goɗɗo haɓe tawdiri arfa nden ɓe jiidiri arfa ko baba adama adi tawde momo jooɗi maɓɓe makko wimo an hoto gonnoɗa ɗi duuɓi fof moɗo yiiloma o wi min debbo ɗum taki Allah wi inna kayda kunna azim baba adama adi wiidemo hoto gonnoɗa moɗo yiiloma ɗi duuɓi fof o wi min de mi buujani ɗo gonnomi min kam mi yiilakima ko an yiilimi tawi mone fof yiilo goɗɗo ay ɗum woni inna kayda kunna azim ɓe mbi gila nden debbo fooli gorko gila nden debbo fooli gorko inna kayda kunna azim baba adama wi min de moɗo yiiloma ɗi duuɓi fof wi min de mi ummaki ɗo tan jooɗinomi ko an woni e yiilademo min kam ko ɗo tan jooɗimi te kanko yiili ha paɗe makko taƴi ɗum woni enɗam ɗam ko ɗon ɗam ummori ɗo Allah wi noon ya ayuhannas e hey mon yimɓe inna khalaqnakum min tagi on min zakarin wa unsa tagimi on ko hakkude debbo e gorko wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila shu'ub woni min mbaɗi on leyɗeele renduɓe leydi fof ngoni sha'bu kamen kadi ɓuri jiidude heddiɓe ɓe ɗum wiyete shu'ub qur'ana qaba'il woni raison aji renduɓe raison fof kadi ɓuri jiidude al ama'ir woni gure so ummima e leyɗeele wonay raison aji wonay gure buɗun woni hindeji ki hinde wuro fof ne jogii hinde mum ɓe ko hinde seɗɗe ɓe ko hinde nangam ɓe ko hinde nangam afghas woni galleji yimɓe ndenda hinde kadi kono ɓe kadi ndendi galle ɗum ardi Allah wi addiri ɗum ko lita arafu ha mbawen andodirde kono wona haɗum taƴa enɗam wona haɗum taƴa enɗam ɗum taki sa ruttima to lasli yimɓe ɓurdirani ay hay ko dukete joni e aduna he ko ko wiyete maccugagu ko aɗa wawi wiide e ɗum woodi aɗa wawi wiide ɗum woodani wonno ɗum woodiri kono no jaggirɗin ɗum joni ni woodani torodo e ceɗɗo e baylo e sakke ɗum ko mecce wona ɓurdirde rimɗude ko mecce yimɓe ɓe fof jiidi yumma e baaba aɗa wawi haalnede goto hen fof holno meccal ngal arde mum cubballo o e sakke o e baylo o fof aɗa wawi andude holno ɗum arde mum sinno wona koye enɗam gonɗen ma en kalɗo goto hunde hen fof holko woni lesli mum e holnde fuɗɗi garannoɗo e maayo cubballo o e pullo o e toroɗo o e baylo o adi hoccude ko wayno jamdi ni o wayli ɗum o tafi ɗum o seebni ɗum ɓe jetti e maayo ɓe ngala ko ɓe ñaami liɗɗi ene kumba ɗo cubalaago ummi ɗo woode maɓɓe biiɗo min moɗo suusi ndiyam addu jamdi ma ndi waɗi heen ɓoggol werro waɗa cup yuwa liingu fooɗa liingu ngu baylo ɓe mbatti wiide ɗum baylowo o waylanen ndi jamdi kadi mbaɗa goɗɗum ene wayla ha heen jambere yalti ha heen sakade yalti ha heen jalo yalti baylowo o cubballowo ko tottu jamdi ndi mbaɗanoɗo cup tan jagga liingu o wama asbaha to haqiqa tan ko ɗum mecce ɗum wona asko enen noon en batti ɗum asko surtout leñol men ngol haalpularen ko surtout leñol men ngol haalpularen a yiyata e arabeɓe a yiyata e tubakoɓe ko wone men ko Allah kadi jaggani ɗum so Allah wi hunde ko bolle puyɗe sa waɗaɗi ɗum bolle puyɗe wodat ko ɗum tardi enen noon won gueɗe nayi ɗe Allah wi to ɓurano ko bolle puyɗe
eɗen mawniniɗe caliɗen jabde koɗe bolle puyɗe holɗen jibinande e ngalu e gandal e laamu ɗum ne mawne men enen Haalpulaar en kaari ko o ko ɓii kaari masalan wiye o ko tooroodo ko janngude adduno ɗum so jangde nde iwii ɗon haa hannde toorodaa ngu enen mbiyeten ko yo heddo ɗon so juulnannooɓe ko kamen tan juulnata so waajaade mo janngaani suyaama yo juulnu mo janngaani suyaama yo waajo est ce que ngoon wuro walla ndi leydi ene yaara yeeso te adduno ɗum ɗon ɗo bammakko en walla taani ko en ɓe ko janngude wonaa asko ko janngude adduno ɗumen ɗon jooni o adduno e taaniraaɓe mumen wiyeede baylo ko bayloowo njamdi o nattii waylude njamdi kanko o janngii o waylata ko ɗereeji qur'ana haa hannde mbaylaagu ngu yo heddo e makko tan kanko ko ɗum ene jeyaa e ko tardini en te geɗe nayi ɗe keɗoɗen geɗal heen fof holto Allah wii ɗum ko bolle puyɗe so tawii ko mawne men enen ko o ko ɓii kaari no siforii fof e wuro he o ardot tan walla o ko galo so arii kanko tan hokkiree konngol hay sinno waawa haalde hay sinno ko puyɗo hay sin o bonnat walla ko laamɗo walla ko ganndo nde annabi sallallahu alaihi wasallam nela uraysiyankooɓe ɗum tardini ɓe naatde l'islam abou jahli en ɓe o jiidi en ɗam abou jahli e bam makko jiidi baaba abou lahabin en mbi min ndewataama njiitii koye mumen e jibinande mumen annduɓe ɓe kazalika Allah jippini aaye haali ɗo Allah wi jibinande wonaa hay darato mum kañum o wi annabi sallallahu alaihi wasallam mbiya ɓuraysiyankoɓe ɓe ko haɗi ɓe nootaade ɓe e ko noototoɗaa ko ko jaggi ɓe ko jibinande jaggude ɓe nde ɓe mbi ko ɓe ɓuraysiyankooɓe kamɓe ɓuri heddiiɓe ɓe Allah haali to qur'ana addi toon annabi nuhu adi annabi sallallahu alaihi wasallam ko annabi garate goo annabaaɓe ko ujunnaaje temedere ujunnaaje nogas e nayo heen o jeya ko nelaaɗo nelaaɓe e nder annabaaɓe ko 113 ko heen o jeya kanko annabi nuhu nelaaɓe 113 ɓe ulul azmi en ɓe ɓuri koye ulul azmi en o jeya ɓe inɗe mumen ngare qur'ana ɓe heen o jeya nogas e jooɓe inɗe mumen ngare qur'ana ɓe kanko annabi nuhu inde makko are qur'ana ulul azmi en nayo ɓe ɓurɓe ɓeen fof inde makko ari toon ko heen o jeya mbimi ko Allah tagi ko fof ɓuri ko ujunnaaje temedere ujunnaaje nogas e nayo annabaaɓe ɓe ko annabi kanko e nder ɓeen ujunnaaje temedere ujunnaaje nogas 113 ɓe ɓuri koye ɓeen o jeya kanko annabi nuhu 113 ɓe nogas e joyi haalaaɓe qur'ana ɓe ɓuri kadi inde makko nan toon ɓeen nogas e joyo ulul azmi en nayo ɓe ɓuri kanko e annabi nuhu e annabi ibrahima e annabi moussa e annabi isa caggal annabi sallallahu alaihi wasallam fof ko heen o jeya ɗi garatuuji fof mo jogii ɓii ko Kan'an o jibini ɗum ko annabi ñande heen ɓingu moƴƴaagu hoomti ɗum rewi belaade fittaandu mum nde leñol makko yoolete ilam ɗuufaan o noddi ɓiɗɗo wi mi jolataa e ngel laanel mami yaa hayre nana mami daroyo toon mi daɗa bam makko wimo hoto waɗa ar alaa daɗoowo hannde so wonaa jolɗo e kaalaano ɓiɗɗo sali fokkiti ene yaha haa ndiyam arii ɗum e dadorde omo ndaara ɗum ne yaha haa ndiyam aree mum e becce omo ndaara ɗum ne yaha hawo faayi ko joolotooɗo o rutti o wi joomam innabni mi nahli a wiino hannde mine koreeji am fof komin daɗooɓe o de ko ɓiyam nana yaha Allah wi hucce haaju ma innahu laysa min ahlika o hay huunde on jiidaani mami yoolmoye ndiyam he janngo mi naannamo jahannama moɗo halla arooɓe yeeso ɓe jibinande nafataaɗo am ɗo min Allah hay dara ndeke mataw jibinande kam elminaama gasi wona hay gooto wonta wi bamum ko annabi o rewni heen laamu ne mawne men enen kaari en laamoto kaari wonata joom wuri en kaali wonata nanngam e nanngam ɗum kadi ene mawne men haa so ɗeɓii itteede on galle tan wuro wiyane fusa te pourtant Allah wi ko mere sabu Allah addi Firawna Allah wi Muhammadam ay ɓe farnortooɓe ko laamɓe ko ɓiɓɓe laamɓe eɓe ɓurnee dow heddiiɓe ɓe wonaa hay dara to am Allah wi sabu Firawna ko min tagimo
min alɗinimo mi waɗimo laamɗo o laamima aduna o fof o wuuri duuɓi 100 kanko firawna hoore makko meeɗa muusde hay hunde meeɗa muusde firawna o resi rewɓe ujunere boombi mehi o yehi hawo wi ana rabbukumul a'la o wi allaɓe sene ngoodi allaɓe ɓe fof min woni allah mumen neɗɗo wonta laamu hono ngu laamu kono mona jahannama allah wi laamu ko haydara ko mawninɗo no ɓuraysiyankoɓe ɓe ko haydara firawna nana jahannama heddi gandal ɓe ko jannguɓe kamen julnata ko anduɓe kamen gardoto kamen innata kamen udditta